أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina, kala ka wonɗon e hoore aduna on, haray musidɗo moɗon Abdallah Diallo salmini on. Salminaango l'Islam, salminaango diina, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, yo Allah waɗu en fof meɗen hara ko en jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Ndu lewru suumaye ndu wonɗen e muɗum ɗo, Allah holli en fuɗɗorde nde, yo Allah hollu en timmoode nden, ya rabbal alamin. O rinɗina en, en fof meɗen, enen e mawɓe meɗen, wuurɓe e faatiiɓe e naatugol yiite jahannama. O okka en kala moƴƴere ko ɗaɓɓa e nder muɗum, o danda en kala kamba ko woola e nder muɗum. Haray en fotti hannde kadi ñande 4 suumaye. Hara inchallahu ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, inchallahu ka alluwal meɗen suumaye ɗo, duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Belgique. Wano yewtirnoɗen non, jonnirɗen rendez-vous on hannde ko yewteten ko fii zakka. Zakka jawdi on tigi ndin. En alaa e ɗuɗɗinde ko anndintingol tun, ɓay haray Allah inni anndintin, anndu anndintingol ngol nafay gomɗinɓe ɓen. Mi toriki Allah yo Allah waɗu yewtere an nden hara ko sabi Allah, onon kadi heɗoron ndaroron fii Allah, feƴƴiniroyon sabi Allah, o marana en fof meɗen ka bonata ton, ñande tawata hiɗen hatonjini e muɗum. Ko ko wiyetee zakka, zakka on ko tugalal nayaɓal ngal e tugali l'Islam ɗen. Si seedagol alaa reweteeɗo ko Allah on feƴƴi Muhammadu ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñiiɓugol e julde nden, hoorugol ngol ko zakka on hikkiiɗo. Si aroya non tugalal jowaɓal ngal, hajjoygol ngol wonande alaa on heɓuɗo feere. Zakka on ɗo kadi ko o farilla wonande kala on heɓuɗo jawdi ndin, tawata hino yoni ko itte zakka. Sa heɓaari jawdi ndin, zakka waɗɗaaki ma. Sa heɓi jawdi ndin ndi timminaari hitaande e juuɗe ma, zakka waɗɗaaki ma. Ko on marɗo, tawata hino yoni ko o itta zakka, o sali ittugol. Haray no woodani mo kamba moolanaɗo. Ko ittante zakka, ko jawdi tawata valeur mayri hewti 85 grammes kaŋŋe. O montan ɗo ko o hawri o, ko o hawri, woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗum hara jawdi ndin a mari ndi hiɗa wallini ndi ka banque ji, maɗa halfini, maɗa gollirde e nder hitaande. Si hitaande nden timmiti, haray zakka waɗɗike ndi. Jooni non, ƴetten wano enen wuuruɓe Europe. Ƴetten jooni wano wa ɗo, ko jelu fewndo ɗo, ko nden 2000, 2500 euros. Ɗi ɗo fewndo woni valeur de 85 grammes kaŋŋe. Sa heɓi ɗi ɗo, hiɗa mari ɗi ɗo, jogande ma ɗi ɗo nawri dow, haray a ittanay ɗi zakka. Ko honno ittiranta ɗi non zakka? Ko ya ƴettu montan mo jogiɗa on fow, divisa mo par 40. Kala ko jonni ɗon, ko ɗum ɗo woni zakka jawdi ma ndin e nder hitaande nden. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, yewten fii enen wuuruɓe gaa ɓen. Goɗɗo no ɗo a yehi mo jogii fayɓe tato, fayɓe nayo, fayɓe njowo, fayɓe njeego, fayɓe njeɗɗo, yirwo ko Allah ko o jogii. Yo Allah wurnan fof waɗa barke. Hara paykum be hino jogii compte, no udditana compte épargne. Ka o marante ɗon, ɗin ɗon haa fii ñande o njanɗi. Ɗin ittante zakka, ka ɗi ittantaake zakka? Ɗi ittante zakka. Ɗen jawle fayɓe ɗon, ko jawdi ma an neneejo on e baabaajo on fewndo ɗon. Fii honɗum fayɓe ɓen ɓe hellifaaka. Ndin jawdi ko ittanteendi. A mooɓindiray additiona jawdi fayɓe ɓen fop, watta e jawdi ko jogiɗaa kon an kadi, divisa ɗum ɗo par 40. Ko yalti ɗon wo, haray ko ɗum ɗo woni zakka jawdi ma ndin an e ko innori fayɓe ɓen kon. Ɗum ɗo ko ittetee ɗum. Fodde jawdi ndin hindi waali ɗon, ko ittanteendi. Ka yehi ɗon haa jawdi alyatiima ittanaa ɗon zakka, ko ɗon jawdi fayɓe ɓen kadi ittante zakka. Jooni non haray buy hino faljude ɗon, ɓe inna oo ɗo Mariyama himo jogii ɗo 1000 euros ɗi timmaari. Aysatu himo jogii ɗi ɗo ɗi timmaari. Alhaji Ibrahima no jogii ɗi ɗo ɗi timmaari. Laa, wonaa non. A mooɓindiray fayɓe ɓen fow ko ɓe jogii kon fop hawtindira. Si tawi ɗum ɗon timmi, watta e hoore ko jogiɗaa kon an neneejo on e baabaajo on, ittanon ɗum ɗo zakka. Fewndo ɗo jawdi ndin ko an woni ko ndi kontori. Mi watta ɗon toɓɓere, innaaka kadi ko bee yaha mbuuɗi waaliiɗi ɗin ka banque ƴettoya ɗin ɗon tigi itta e majji. Si tawi hiɗa mari goɗɗi feereeji, hiɗa waawi anniyaade ɗin ɗon ƴetta, ɗin ɗon itta, anniyoɗaa ko zakka jawdi waaliindi nokkel kaari. Maa si tawi hiɗa naɓi jawdi ka meɗen hindi waali ton, hiɗa mari ton, Ɗo kadi hiɗa waawi ittugol ɗo fiɓa anniya on ko jawdi ma wondi nokkel kaari. Ma hiɗa halfini goɗɗo, ɗon kadi hiɗa waawi ittude ɗo inna ko zakka jawdi ma waalindi nokkel kaari. Ɗo haray zakka on timmi. Jooni non si a wedditike, ko ittetee ɗum nde wootere nder hitaande. Ko ɓuri heewde kon non e meɗen, ko ittata ka ka suumayee. Woɓɓe kadi ko ittata ka donkin. Woɓɓe kadi ko ittata ka jom bente. Mo bee ka ittata ɗon ko ɗon. Innaaka ko bee suumayee tun goy. Ka ka jawdi ndin timmintini hitaande wo haray ko ɗon ndi ittetee. Ɗiɗa mun non kadi, on tigi hino adintina ittugol zakka, kono o nenninta ittugol zakka. Si tawi masalan ko wowɗo ittugol e suumayee. Masala mi ƴetta hara ko wowɗo ittugol e donkin. Jooni non ka suumayee ɗo wano ɗi problèmeji fewndori non ka meɗen. Yimɓe no yaltina, no bonnana, hino weela, no ronki hay ko hoorira. Hino sellana ma ka adintina itta fewnde ɗo fii uddangol ɓee ɗo tampuɓe, uddana ɓe jolɗe maɓɓe. Fii ittangol ɓe andeeji, fii ittangol ɓe heegeeji, haray hino sellana ma ka adintina. Kono a innata ɗo jooni ka suumayee ɗo woni ko haanɗa ittugol ɗo jooni. Inna jooni fewndo ɗo mi yona ko mi itta zakka, yo mi accu haa ka jom bente. Nennataake kono ko woni hino adintine. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, zakka wonaa ko fijirte. Si tawi goɗɗo Allah okkoriimo ɗo jawdi, o salike ndi ittangol zakka, Allah subhanahu wa ta'ala yawmal qiyama, jongande makka qabru makko, Allah wattay ndi jawdi makko fof bolli moolanaangi, mboddi moolanaandi, ko ndi mboddi hara hindi jogii tooke, hindi jogii turuuji, hoore mayri on hino laaɓi pos, hay huunde alaa ton hakke ko ndi jogii tooke. Ko ndi soppay ma ka qabru ma haa ñande darngal ngal dari. Bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, ko ndi wonma soppude ka qabru ma ɗon. An oo ɗo saliiɗo ittugol zakka, hara hiɗa joginoo jawdi Allah jonni ma salike ittugol zakka. Allah no yewti fii ɓee ɗo ka deftere makko e Suratu Tawba. O inni, "Wallazina yaknizuna zahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim." Wo ɓe heɓay ɓe kaŋŋe e kaalisi e jawle, euro e dollar e farangine e kala mbuuɗi ko heɓi, o ƴetta ɗum o mara, o ittanta ɗum ɗo zakka, yeeto ɓee ɗo hollituɓe no woodani ɓe lette muusuɗe. Yawma yuhma alayha fi naari jahannam. Ñande ɗum ɗo fof taayinoyte ɓe ukkoye ka nder yiite jahannama. Fa tukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ƴette ɗum ɗo paasire geece maɓɓe ɗen e ɓabbe maɓɓe ɗen. Ɓe in haza ma kanastum li anfusikum. Ko ɗum ɗo maranno ɗon hoore mooɗon. Sali ɗon ittuɗon zakka, fa zuqu ma kuntum taknizun. Meeɗe hande, dekke noone letteeji ɗin fof, sabu kon ko faggitani ɗon hoore mooɗon. Allah innima e nder 1000 euro be 1000 euro. Ya jonnu miskinɓe Allah ɓen 25 euro. Saloɗa ɗum ɗo, o ƴetto e mbuuɗi ɗin foppo watta feeruuji yiite jahannama, haray ko ɗum ɗo wonɗa ko paasiroyteɗa, ɓay a woni neɗɗo añanɗo, a woni neɗɗo wudduɗo, neɗɗo mo ittata zakka, neɗɗo mo ittata sadaka, e hoore Allah subhanahu wa ta'ala jonnima jawdi ko yonata, o landaaki ma kadi buy e ko ittata ko. E nder 1 million franc gire fof, inna ya itta 25 000. E nder 1000 dollars fof, 25 dollars. E nder 1000 euro fof, 25 euro. Luttuɗi fof ko an jeyi. Ɗiɗo woni obligatoire. Ko an andi si ittay sadaka e si ittata sadaka. Amma zakkaji ɗin ko be ɗin ɗon on ittaɗi. Sa ittaɗi andu ko lette wolanaɗe woni ko wodan ma yawmal qiyama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, ado mi darnude yewtere an nden. Buy kadi ko zakkaji ɗin woni e tokkirde enɗan. Kaawu makko, ma bappa makko, ma yaaye makko, ma koto makko, ma nene gooto makko, ma kawtal makko, ma karamoko makko, ɓe fof hino torinomo ballal. Hiɓe landinomo yo wallito ɓe. O inna, "Mi wallay, mi wallay." Hara himo eɓɓani haa tuma nde zakkaji ɗin hewti o. Ɗum ɗo sellata, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wata en ɗaynu hoore men. En wata ɗaynugol Allah, ko hoore men ɗaynete. Wata en ɗaynu julɓe Allah ɓen. Ko hoore ma wawɗa ɗaynugol, kono wallahi a wata ɗaynude taguɗo ma on. Hiɗa andi pellet ɗin ɗi naɓuɗa ɗon ko be ɗi yaha. Hiɗa andi pellet a okkorani mo ko zakkaji ɗin jonnuɗa mo. Zakka on ko yiɗɗa, a yiɗa ko be ɗi iwa ka jawdi ma, sina ɗum ko lette wodan ma ka qabru ma, e ñande daroyɗa yeeso joomi ma yawmal qiyama. Wata en jokkir ɗin ɗon enɗan. Jonneteɓe zakka ɓen, Allah accirari ɗum ɗon Jibril fi yo yeeto ko hombo e hombo jonnete. Jonneteɓe zakka ɓen o accirari ɓurnaɗo tagefo ngo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo o sendu. Ko Allah tigi sendi inni ko kaarijo e kaarijo e kaarijo jonnete zakka. Ko yiɗuɗa a yiɗa, si Allah jonnima jawdi ndin ko be itta zakka. Ko hombo jonnete zakka? Allah daali e Suratu Tawba, "Innama sadaqatu lil fuqara." ko wasuɓe ɓen, wal masakin, e miskinɓe ɓen, wal amilina alayha, e ɓen ƴantayɓe jawle zakka ɗen, wal muallafati qulubu, wa fir riqabi, wal gharimina, wa fi sabilillah, wa ibni sabil. O sakkitoroy hono woni wo faridatan min Allah. Ɗum ɗo ko farilla immorɗo ko Allah, wallahu alimun hakim. Allah ko annduɗo ko hombo handi e zakka on, ko nyenyuɗo kadi waɗi so sendiri ni, o inni ko kaarijo e kaarijo jonnete e zakka, o ƴetti jawdi kadi o jonni kaarijo e kaarijo, o inni onon yo on ittu zakka on jonnon kaarijo e kaarijo. Sa ittaari musidɓe julɗo tedduɗo, yawmal qiyamati a ninsay ko fi honɗum heɓannoɗa jawdi. Kala kadi jawdi ndi ittantake zakka, Allah waɗata barki e mayri. Kala sadiɗo ittugol zakka, Allah bonnay fi jawdi makko ndin. Ko perdiji e sumugol, e bonnanede, e yanugol, e duwañi, ko sifa ɗin piiji tun jokkata jawdi on tigi. Fi honɗum Allah inni ya waɗu, ko kanko won ma jonnude, a saliki jonnude, hanaɓe jonnede ɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ƴette 1000 euro, ƴette 1000 dollar, ƴette 1 million de franc Guinée, o inni ya itu ɗo 25 000. 1000 euro, 25 euro pet, jonna miskinɓe. Luttuɗin fof ko an daga hino daganima. 1000 dollar, itta ɗon 25 pet, luttuɗin fof. Ɗum ɗo kadi o landaki ma lewru be lewru. Wallahi, hay so tawi ko lewru be lewru nun, e nder 1000 euro be ya ittu, a taway ɗum na ko ɗuuɗi ɗon. Kono inni o waye, e nder hitande be hitande, chaque 1000 euro, 1000 dollar, ya ittu ɗon 25 jonna miskinɓe Allah ɓen. Saliɗo ittugol ɗum ɗo, o na neɗɗo añanɗo. Saliɗo ittugol ɗum ɗo, na neɗɗo wudduɗo. Saliɗo ittugol ɗum ɗo, na neɗɗo wudduɗo, añanɗo, neɗɗo bonɗo. Neɗɗo tawata oɗo o anditari ko Allah waɗanimo kon, ko woni e yi'ude ko, ko woni e yahude kon, o ala e yi'ude hande kadi ko lutte e juuɗe makko kon. Ko honɗum marɓe goo kadi, ko honɗum waɗata? Hiɗon andi ka meɗen torotoɓe hino ɗuuɗi. Ko ittugol zakkaji ɗin ha gayna ƴetta wallina ɗi ɗon ka magasin, ka boutique ɗon. Kala miskinɗo feƴƴi ɗon fi sabilillahi ɓe sorta ɗo 1000 francs ma 2000 francs ɓe jonnam. La, na non zakka ittirte. Wata jelu hoore ma. Kala ka inna joni fi haaju, fi musidal, jokkere enɗam, ɓe itta ɗon, ɓe nawra ɗon. Ɓe ina, "E kaari addani en ɗo montan." Na kanko addi ɗi goy, ko Allah addi ɗin ɗon. Ɗin ɗon kontaka e ko ittuɗa kon. Si tawi ko sadakaji ma ɗon, a ittari sadaka. Si innama joni haray ko, kafe en ɗo joni, fi ko naɓe sunna katiji ɗin fuuta. O ƴetta ɗon, o sorta ɗon 1 million 500 000, 2 millions. Ɓe inna Alaji kaari en, moodi kaari en to waɗani en 2 millions. En mbaɓe jarama, yo Allah waɗu barke e jawdi. Watta barke e jawdi nin. Par ce que ko zakka ittuɗa, suuɗuɗa, a sali ittude sadaka on. A ittari sadaka. Koko Allah inni be itta woni ko jonnuɗa ɗon. Si innama kadi waɗen koloyru, ko ɗon ɗi woni e iwde. Si innama kaari hino nawni, ko ɗon woni e iwde. Si innama kaari hino nanga, ko ɗon woni e iwde. Ƴettu zakkaji ɗin jonnaɗi few. Hino sellanama ka ƴetta zakkaji ɗin fop jonna aaden gooto miskinjo hanaɗo jonnede. No sellanama kadi non ka senditaɗi jonnamo be seeɗa. Jon non jonnugol mo be seeɗa seeɗa mo be heɓa, mi sikki ko ɗum ɗon ɓurata hande kadi e di jonnugol aaden gooto. No wodi non karamokoɓe wi'uɓe, ya jonnu aaden gooto monta yeɗɗuɗo, haray kanko kadi ɗon innede hitande arore, hara kan kadi o wawi njulorade jawdi ndin, hara kan kadi o tawete ittoyeɓe zakka ɓen. Karamokoɓe goo ko ɗo yaari. Kono si tawi yawdi ko itta kon, zakkaji ɗin hiɗi ɗuuɗi, oɗo ko nawnuɗo, oɗo haray tigi mo yaltina e suudu, oɗo haray himo joga, oɗo no ronki ko ñaama, oɗo no ronki ko yuɓa, luwaye. Ɗo ta jonno aaden gooto ƴettu sendana ɓeeɗo mo be wawa huntugol haaju hum muɗum. Ɗo haray ko ɗum ɗo ɓuri e labeede. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah dandu tawata ko ɗi jawdi meɗen lettiroyte ɗe yawmal qiyama. Yo Allah dandu tawde hara jawle buy hino ton ko woni e perdirde ko sabu jom majje en ala ittande ɗe zakka. Wattanen hakkil, jooma jawdi yo ittu sadaka, yo ittu zakka. Ma naqasa malum min sadaqatin qat. Ittugol sadaka lannata jawdi julɗo. Neɗɗo no o ittiri sadaka wo, o moƴƴori e tampuɓe ɗo, wallahi ko non Allah waɗiranta mo barki e jawdi makko ndi. Miɗo anditi, fewndo men jangayɗo e nder leydi Misra, Egypte, Al Azhar, sonnajo goto no ɗon ɓe ina mo Hajja Wafa. Oɗo hitande be hitande o arayno ka suumaye. O okkora étudiant on fop jawdi ko tawata waway yonudema ko horira lewru suumaye ndun ha timma. Hara son jaaki a ɓittaki étudiant. Meɗen yawno ɓuri 3000 élèves, haray ka campus universitaire, hara ɗum ɗon ko étranger tun ko ari kon janngugol e nder Azhar. O arayno o jonna mo be ko yonata ɗum, tawata o waway horirde ɗum ɗo. Jama wanna mo du'a. Hitande be hitande o aray, o ina nde mi okkori ɓe jangoɓe ɗo wo, Allah no ɓeydande lan jawdi andi. Mi okkoray ɓe. O ara o darna cuuɗi loge manji, o jonna men jawdi, o jonna conci. Toriki Allah yo Allah ɓeydan mo. Si tawi kadi hara o feƴƴinino, yo Allah taw, yo Allah yaafo mo, wanna mo ka bonata ton. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, miɗo lerɗina jama on fof ittugol zakkaji maɓɓe ɗin, jonna hanaɓe hen, hendade ɓen. Enen wuurirɓe Occident ga fuu, si on ti itti zakka, ko ɓuri moƴƴude ko ya jonnu miskinɓe wonɓe ɓen ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon. Si tawi noon ɓen ɗon heɓaaki hannde kay no sellanama ka eggina zakka on naɓa nokku go. Masalan noon enen wonɓe ɓen ɗo, mi yetto on tun hunde wotere, no woodi wonɓe Europe ga, hara hiɓe tampi kadi ɓurɓe wonɓe ka meɗen Lagine. Kono hara tigi tigi on a yiyay ɓe a wawata andude. Hiɓe ɓorni coñci laaɓuɗi, hiɓe waɗi vesteji e cravatiji, hiɓe waɗi basenji, hiɓe ɓorni haa laba. Kono hara tampere maɓɓe nde no hulɓini ɓuri wonɓe ka meɗen. Si tawi a anda jonneteɗo ga, lando yeesoɓe diina ɓen si tawi hiɓe andi. No woodi musidɓe meɗen kadi arɓe windi wondema haray dey awa, si tawi o yii ton jonnuɗo ittowo zakka, haray min on ko mi haton jinɗo. Ɓen fop haray hino woodi. Ɗen weltano wonɓe e jonnude ɓen, yaltinde zakka on jonna, fiyen hewtin hanaɓe hendede ɓen, hendade ɓen. Yo Allah yoɓu fof ko ɓuri moƴƴude e joddi, inchallah. Mi toriki Allahu subhanahu wa ta'ala on, onon ɓe Allah jarribori jawde ɓen, yo Allah waɗu barki e jawle moɗon ɗen, newnana on wawgol tottugol haqqe e jawle ko Allahu on jonni on kon, gollitiron jawle ɗen kaɗe hana gollitirede ɗon. Sayyidina Abubakar o wi'i, "Wo ni'mal malu fi yadi rajulin salih." Wo moƴƴi ko ko wiyete jawdi. Jawdi hino weli si tawi ndi woni e juuɗe aaden gorko, hulowo Allah, anduɗo wuuri maayey. Hara mo ittana ɓe tampuɓe, tampere maɓɓe, mo ittana miskinɓe ande maɓɓe, himo nyawna nawnuɓe, himo wallito tampuɓe e ɓiliɓe e ɓilaɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu barke e jawle moɗon. Onon kadi tawata on heɓaari jawdi, mi toriki Allah yo Allah ittu ko wiyete kon mawnintinare e ɓerneji meɗen. Kan neɗɗo kadi no tawa yimɓe tato ɓe heɓoyta urngol aljanna. Wa ailum mustakbirun. Tampuɗo, baaso, miskinjo, hara no mawnintini hoore ɗon kadi. Haray hara no mawnintini ƴettugol sadaka, no mawnintini ƴaɓgol zakka. La, ta ɗo a mawnintiniro ɗum. Ko Allah waɗan ma ngal geɓal. Ko Allah itti ngal geɓal, o windi ngal ka deftere makko, jangete ɗum ila yawmil qiyama. O inni ngal ɗo ko geɓal kaarijo. Ndaare hay ɓeygure Nelaaɗo nden sallallahu alaihi wasallam hino waɗana geɓal ka jawle kono hoyre. Ndaare ɗiɗo fuu ko e miskinɓe ɓen, e alyatimaɓe ɓen hande kadi. Ɓeɗo ka ɓe waɗana geɓal ɗon, ko honɗum an miskinjo tampuɗo mo mara hay hunde, mawnintintoɗa, hownitoɗa si a jonnama zakka. La, ko Allah geɓu ma, ma ngal geɓal ɗo, jaɓu geɓal ngal weltoroɗa an kadi, wakkiloɗa golla, fi an kadi ya wonoy jonnayɓe nyande go. Fi hono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Al yadul ulya," jungo wongo dow ngon, "khairun," ko ngal, konko ngon ɓuri e moƴƴude, "minal yadi sufla," e di jungo wongo ley ngon. Haray inchallahu daroɗe wano ɗo, ka page meɗen Facebook, wando Laawol Kisal, haray fi alluwal meɗen suumaye ngal, ka duɗal meɗen Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Belgique, hande nyande nayi suumaye. Mi toriki Allah, yo Allahu on tawnu en kadi timmode lewru ndun. Haray jango inchallahu, si tawi jon jango jaɓi, ko honɗum woni ko yewteten? Ko yewteten ko fi karamokoɓe meɗen ɓen, tentinino wonɓe ɓen ka meɗen. Karamokoɓe meɗen, ustaziji ɓe meɗen ɓen, no woodi yewtere nde mi faalite yewtugol jango, inchallahu ko yowondiri e maɓɓe. Haray on fop hiɗon invita jango ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahmani e nder Laken, fi en yewtu seeɗa fi karamokoɓe ɓen ka meɗen. Mi toriki Allah yo Allah tawnu en jango, hara ko ɗum woni ko helniɗen. Si o tawnari en kadi, yo Allah taw hara o yaafike en. Balle ko woni e arde kon fof fi juulirde nden, haray hino hewtude. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Haray inchallahu fi soodugol ngal ka ɓeydi ɓadade, haray carte de soutien waɗama. Jongande ma 500 euros, 300 euros, 200 euros, 100 euros e 50 euros inchallahu. Mo be ko wawi wadde, ande kala ko waɗɗon kon. So mahi suudu Allah, juulirde e nder Occident, e nder capital Union Européenne, hay si ko mbuɗo goɗɗo waɗɗa ton, andu ɗum ɗo a mara joddi si wona natal aljanna. Yo Allah yoɓu on fof ko ɓuri moƴƴude e joddi. Ko wonno ko ɓawo écran hun ɗo, kumbodo hun ɗo, ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo, Bruxelles, inchallahu jibinande Laɓe, Afia, hansangere Modi Madiw, saare dow saare. Allah hiiren e jam, o jaɓana en korka meɗen kan. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ittan kala marɗo ande makko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.